Si ɓe ferenaali ɗo, billadhi nafsi biyadihi, en daɗata ka fokkiti ɗo kon. Mi continue no yewtere an nden. Mi insista kun parti un ɗo fow nana ko. Yiɓɓe ayɓe fof nana haala wota kam, parce que si sofoyi, tefoytaake o maa ko o. Kono ko ɓen wi'ɓe tawaaka ko ɓen ɓuri sonjaade, na de immiiɓe ɓen darti. Seede mum on non, jentito o ɗo ko woni e yewtude kon, fulɓe ɓen hannde ɗo ɓay o lanndaama, kon ɗum woni fiyaake maɓɓe, jentite ko woni e yewtude kon. Pour preuve, je dirais tout simplement que les Touaregs, ils sont pas tous des terroristes, c'est eux qui dorment dans nos hôtels à Bamako. Alors que Iyad est le chef même de Amadou Koufa. Les Peuls étaient dépassés par son comportement et ils savaient aussi que la communauté ne va pas lui répondre parce qu'il n'est rien pour que les Peuls le répondent. Première des choses, taw mo anndinde, ɓe ɓe Azawad e Fuuta, ɓe aldaano fes, fus alaano hakkundeeji maɓɓe. Ɓe yuɓɓondira e makko, ɓe yiiraali mo o neɗɗo mo tawata ɓe wayno gollude. Ɗum ɗo taw woni toɓɓere aranere nde faameten e yewtere oɗo nden. Ko ɗum ɗo woni introduction, ko ɗum ɗo yewta ka fuɗɗoode. Mi diwa non ɗo fof hollugol ma gaño ma on hanki, mo wonnoɗa wiide on hanki nda pirdude e muɗum. Mi yewtira ɗum ɗo nongu e fii ya innu naɓira yewtere nden ko UFDG, RPG mon e yewde. Na ɗum on ma e wolande. Na kadi wi'ugol ɗum ɗo ko Sellu e Alfa mon e yewtude fii mum, na ɗum. Si tawi ko ɗum wonɗa yerde, a majjii taw yewtere an nden few. Ko mon ma naɓirde yewtere nden ko ya anndu. Nde yewtere nde mon e waɗde ɗo, na fii yo mi gayno ɗo tun inna aɗa ƴettude ɗo finkaari, ma aɗa ƴettude ɗo leggal, ma aɗa ƴettude ɗo kaafa sutanɗa maninka fof. Na ɗum mon ma yewtude ɗo. Si ko ɗum kañum kadi, a faamaali live an on nde ñande mo mi wowli on. Ko mon ma wiide ɗo kañum kadi, na mi gayno ɗo tun, yeeya motooru maaɗa ndu, ma yeeya nagge maaɗa ngen, no mi wirno non, yo wonge yeeye wondi ɗaɓɓe. Na ɗum mi on ma e wowlande ɗo. Jentito moƴƴa ko mon ma wowlande kon, ko mon e wiide ɗo kon. Ko wondema hanki marnooɓe hawre, tawnooɓe mo kala ino waɗi korun an beɗun an. Labe, Pita, Dingiraay, Telimile, ɗii ɗoo mi woni e yewtude. An wonɗo e wiide on ko Pita sonjinmi. Mo Labe on inna ko, mo Pita on inna ko Labe sonjinmi, mo Labe on inna ko Pita sonjinmi. Ko an mi woni e fewtinde ɗo yewtere nden hakkil mi yewte. Hankin, si tawi oɗa inni ko ɗo woni gaño an, oɗo wi ko ɗo woni gaño an, ko an mi woni e yewtude goo. An o wonɗo Fuuta ɗo, wonɗo e wiide an ko a jalunkeejo, an ko a sarankulleejo, an ko a kaarijo, an ko a kaarijo, min ko mi pullo, ko an mi woni e fewtude mi yewta ɗo. Jentitoɗa moƴƴa non ko mon ma wolande ɗo kon annda, nde ɗa nanga wi'ugol oɗo ko rundenkeejo, oɗo ko misidenkeejo, oɗo ko kaari e kaarijo, ɓee ɓe Azawad e ɓee ɓe Masina ko ɗum ɓe jogino, ko kin hakkil ɗo ɓe jogino. Wondema min ko min, alaa ɓurɗo lam. Ko ɗum mo kala e maɓɓe wi'uno. Oɗa wi hoore mum ko dimo, oɗa kadi wi hoore mum ko dimo. Ko ɗum non ma yaltinande ɗo ka toɓɓere aranere. Iwen ɗo non fof doge ɗum ɗo fof acciten aro en non nde yewtere makko ɗo. Le ministre dit à l'Assemblée nationale lors de l'interpellation passée, qu'est-ce qu'il disait? Il dit que pour désarmer les milices terroristes là, comment? Il va tuer les Maliens? Je me demande. Les terroristes génocidaires, les gens qui tuent là, ce ne sont pas des Maliens? Les Peuls tués là, les 1000 Peuls tués là, ce ne sont pas des Maliens? On a même ici des déplacés à Bamako, à Dialakorobougou, à Niamana, à Faladje, des déplacés qui dorment dans des Yewtere nde woni e waɗde ɗo nden ɓay o yewtiiɗa wondema o mo Azawad o ardiiɗo ɓe on ɗo, kamɓe no ɓe wonno mo yirde non ko neɗɗo mo tawata alaa no fus ka ɓe yuɓɓondira e makko, ɓe considéra mo. Mo ari non jooni mi diwnani ɗum ɗo fof, mi ari non ka woni e yewtude ka tawata député ɓe ardiiɓe leydi ndin hino kellude ka tawata donsooɓe, dogonɓe hino ƴettude pinkaaji yaha e koɗooli fulɓe wara ɓe, wara jawle maɓɓe, jatta ɓeynguuli maɓɓe, wara ɓiɓɓe maɓɓe, ma jatta ɓeynguuli maɓɓe yaada e mum, ittina ɓe kadi e hoore ɗum non. Oɗo non mo yewtude o inna ɓen wonɓe e waɗude ɗum, ƴettooɓe yewtere nden de manière publique, wi'a jonnen pinka donsooɓe meɗen ɓen, dogonɓe ɓen, ɓay ko ɓe wonno waɗde ɗum. Jonnen ɓe pinka. Yo ɓe ƴawru, ɓe jolda e motooji maɓɓe, ɓe jogii pinka. Goɗɗo wota wowlu fus. Kono an pullo on, si min yiima e moto, ko e men nanngu ndu, ko e men jaɓu ndu. Ajanan laayi kay yo men yiire hay laspeer. Jawle maaɗa ɗen ko weduru jogotoɗa aynaaɗe, na'i ma ay ko nannditi e muɗum. Oɗo non mo yewtude o inni nde no ɓen wi'a ɓen ko risterooɓe. Alaa wi'ude ɓe dey ko Maliyen ɓe, no traitirde ɓe wasi ko hoɓɓe. O inni ɓen wonɓe e waɗde ɗum, o anndaa ko Maliyen ɓe won ɗon e warde. Ko ɗum o yewti ɗo, kono o daraaki ɗo. Jentito non ko woni e yewde kon, ko honno non ɓee ɗo wona traitireede, yi'a non kadi si a yi'aali hoore ma e ɗum ɗon. Mi itti pause on kun, mi ñoƴƴa kadi gokkun ngo, mi anndina ma ɗum ɗo. Ko ko mo woni e wowlude ɗo, ko fiya tintogoy. Ko woni e waɗde Maali kon, ko Maali woni e waɗde. Ko woni e waɗde kon no waɗde Lagine. Kono Maali kadi ko ni fuɗɗori. Ko woni e waɗde hannde Maali kon, sifa mum waɗaali taw Lagine. Kono ko woni e waɗde Maali kon fii yo hewtu hannde ɗo, ko sifa ko woni kon hannde ɗo Lagine waɗnoo ɗum. Mi holle non, yi'a. Jentoɗaa moƴƴa, yi'a faamaa kadi. Mais wonɓe waɗde ɓen kadi ɓe jentoo ɗo moƴƴa, ɓe faama, parce que kamɓe ɓe reenaa ko yiite ɓe woni e fijirde. Hiɓe yawitii, ɓe anndataa non conséquence ji muɗum. Ɓay tun non ɓe yewtudude Asimi en, hiɓe reeni hannde ɗo yimɓe Bamako ɓen, ko honno reedu mum taƴiri, ko honno ɓe wuuriri. Je vous dis, na exagération mi woni e waɗude. Si Maali wattanaali la Bamako, guerre civile waɗay ɗon. Hannde ɗo no woodi ɓen tawɓe fulɓe ɓe yalti Bamako, sabu kulol wata ɓe hawro e maɓɓe. Ɓe dogi, ɓe yehi e ca'e goo. Wi'unooɓe ɓen menen men yalti Masina, meɗen yaade Bamako, parce que men tawdaaka e mooɗon kon ko wi'uɗon ɗo waɗde ɗon. Hannde ɗo ɓe dogiti Masina yahugol fattoyoo ton. Woɓɓe wonɓe ɓen Bamako, innunooɓe ɓen men tawta on, onon musiɓɓe amen wonɓe ɓen Azawad to, ɓay hannde ɗo sofi ɓe dogi Azawad, ɓe yehiino ton fii daɗugol. Woɓɓe no yaltude hannde ɗo Maali fes leydi ndin. Ndaara no hewtiroya Sénégal, ndaara no hewtiroya Côte d'Ivoire, ndaara no hewtiroya Lagine. Ɗum no feƴƴude hannde ɗo ni. Ko ɓen non wi'unoo en tawdaagoy, jokke haajuuji meɗen, menen men suɓike ɗaɓɓere nden. Maa ɗum menen men suɓike daɗugol ngol. Kono hannde ɗo ka ɓe arnoo ton, ɓe yollodi e woɓɓe, ɓe sikki ɓay tun ɓe yollodiri e ɓee ɗo, ɓe merondiri e maɓɓe, ɓe wallindiri e maɓɓe, ɓe daɗay. A yeggitu non e toɓɓere meɗen aranere nden, ko ɓen wallunooɓe bonnooɓe wonɓe yewtude fii muɗum. Tawɓe ɓen hannde ɗo, ɗum dandaali ɓe. Ko ɗum ɗo ko divers goy nii. Kono o divers ɗon, miɗo anndi si mi waɗiri nii, miɗo juutinde mo. Parce que ko lutti kon fof, ko mi arotu, mi waɗa fof kadi a naniino. Ko rewtagol e mum. Kono mi faala ya jentito ɗo moƴƴa nana. Ɓe tawɓe ɓen inni, nous, ça nous concerne pas, e menen na gere amen ni. Men tawdetaake e mum, parce que meɗen mari ko bonata. Ma ɗum heyi, ɓe no jogii pinka. Si men naati tun, men ɓatondir mo, ko ɗum ɗo waɗata. Ko ɓen hannde ɗo wona ɗaɓɓiteede ka quartier ji wa baaɗi. O yii vidéo ji ka ɓe wona ƴetteede ɓe luppe. Woɓɓe hara maayino fure on daase. Mi wowlira ɗum ɗo fii yo ɓerɗe mon wulu, maa yo fii yo ɓerɗe mon huɓɓu, yaha non goɗɗo. Na ɗum mi wowliri dey. Mi insiste encore une fois. Na appel à la haine mi woni e waɗde ɗo. Ko prévenugol non en haine mi woni e waɗude ɗo. Parce que Maali miijataano ñande goo hewtayno ka tawata Maaliyenjo ƴettana e finkaari Maaliyenjo goo. Ɗum waɗi gibi 2015 ɗum no waɗude Maali. Nous sommes en 2026, duuɓi 11 après. Hannde ɗo non, ko wonɓe ɓen cuntuuji ɗin ɗiɗi sokkitani non hannde ɗo région gooto on. On non région gooto si sofoyii ɓee ɗo fop si ɓe hawtondiroyi, na Asimi Goyta tun ɓe yanoyta goy. IBK iwino. Hannde ɗo ko soorijo iwɗo e leñol gootol ngol IBK ngol. On arɗo itti mo, ko e leñol gootol ngol ɓe jeya. Asimi Goyta, IBK, ko ɓe leñol gootol ngol. Kono hannde ɗo si sofi, partisan ɓe Asimi Goyta ɓen, partisan ɓe ɗuma IBK ɓen, ɓee ɗo fop si sofoyii ɗo, ɓee ɗo fop, no ɓe woni e waɗirde ko ɓe woni e waɗde kon ɗo hannde e civil ɓe goo, woɓɓe goo kadi ara e tewroya ɓe ni waɗira ɓe non kañum kadi. Ko ɗum waɗi nda ñande si mi yewti fii ko waɗi kon 85, min ni mori kon nde en ɓay mo nana pulal, yo jentito moƴƴa dey. Taarika mo falsifi o wi'i on, en 85, siɓɓe makko darnano fella kon ko yeli ɗon, yo anndu yela ko coora. Si ɓe wattanaalno yila, ɓe janngaali ko woni e feƴƴude Maali kon, ɓe annda Maali kadi ko sifa o projet maɓɓe mo waɗi ɗo Maali waɗi. Hino le ka Maali yaltoy ɗon hannde. Si ɓe yiɗi leydi Lagine ndi, ɓe nanngu seese fewndo ɗo ɓe ferena. Si ɓe ferenaali ɗo, billadhi nafsi biyadihi, en daɗataa ka fokkiti ɗo kon. Mi continue no yewtere an nden. Mi insista kun parti un ɗo fow nana ku. Yiɓɓe ayɓe fof nana haala woota kam, parce que si sofoyi, tefoytaake o maa ko o. Hannde ɗo sonja mo Maali jogii on, Maali fof no ronndii mo. Blocus waɗaaɗo e hoore Bamako on, Maliyen ɓe fof no ronndii mo hannde ɗo. Tefa o maa tefa o. Risque mo ɓe woni e mum on kañum kadi no fewti fof. Jentite noon yewtere makko ɗen, ɓay o fewti ɗum ɗo député ɓe, o yeetike ɓe ko wonɗon e waɗde ɗo ko Maliyen ɓe dow kañum kadi wonɗon yanande. Ɓe ɓe wonɗon e wikkaade ɗo ko Maliyen ɓe wawɓe mum, on raɗotaako ɓe, ɓe raɗotaako. Jentite noon. Des déplacés qui dorment sur les ordures. Vous avez vu la vidéo, je ne sais pas. Tout le monde, c'est sur les réseaux sociaux. Ils n'ont même pas là où dormir. L'État ne fait rien pour eux, alors que c'est des Maliens. Ils paient leurs impôts. Ils n'ont rien fait, ils n'ont rien fait que d'être en liberté. Nous pouvons dire tout simplement que nous sommes étrangers dans notre propre pays. Awa, nani? C'est ça aujourd'hui. Être Peul, c'est être étranger au Mali. Être Peul, c'est être étranger au Mali. Et aujourd'hui, être Peul, c'est être étranger en Guinée. Si ɗon faala wowlon ɗum, suuson wowlude, aroy ay saa'i mo wowloyton ɗum. Si on suusaali wowlugol ɗum ɗo, fewndo ɗo, on wowloya ñande tawi, nden ñande ko ma suuson. Être Peul aujourd'hui en Guinée, c'est être étranger en Guinée. Mais pas que le Peul, hein. Pas que le Peul. Ɗum ɗon kañum kadi, c'est important de le signaler. Hannde ɗo, il y a un clan, il y a un système qui s'est arrogé le droit d'être le plus grand Guinéen. Hannde ɗo koniyakaajo daɗa, Ansu Damaro c'est un koniyanke. O daɗa. Eli Kamano, o daɗa. Eli Kamano c'est un forestier. O daɗa. E onno, Billo Ba, ko pullo, o daɗa. Ainsi de suite, ɓee ɗo fof ɓe daɗa. Wonɓe waɗde ɗum ɗo ɓen non hannde ɗo, toute la responsabilité est portée sur les gens de la Haute Guinée. Malheureusement, on wakkilike an waawi waɗde ɗum ɗo, ɓoggol ngol woni e hoore maɓɓe. Or, ce ne sont pas tous les gens de la Haute Guinée qui font ça. Mais ceux-là qui ont gouverné pendant 42 ans sur les 67 ans, c'est eux qui sont en train de reproduire le scénario malien. Là où le sud du Mali, peuplé pour la majorité par des Bambara, ceux-là qui pensent que c'est à eux que revient la gouvernance et le pouvoir du Mali, sont aujourd'hui en train de récolter ce qu'ils ont fait. La discrimination, l'exclusion et la stigmatisation n'ont de résultat que ce qui est aujourd'hui en train de se passer au Mali, que nous condamnons, que nous regrettons. Si l'histoire présente, l'ancienne n'a pas enseigné, si la présente histoire n'a pas été suffisante pour être une alerte au CNRD, wallahi, vous allez lire l'heure. Ça veut dire que vous êtes les plus obstinés et vous allez vivre ce que le Mali est en train de vivre aujourd'hui. Lorsque certaines idées ont suggéré au Mali que seule l'unité, le dialogue peuvent régler le problème malien, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait un coup d'État contre eux. ATT était à 2 mois de la fin de son mandat. Et il n'était pas du tout animé par une quelconque confiscation du pouvoir.